نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh dun yatta jawmira subhanahu wa ta'ala mu hawri nan de bo jumbare muharram dum mari nyade no gasi jeedidi hijra annabi jo sallallahu alaihi wa sallam dum mari hitande ujinere e temere nay e chapande nay e jeego wadi jeedi be lewru nasara jeeta tabo dum mari nyalle didi miladiya dum mari hitande ujinere didi e no gasi nay min don hande amadis amin temer e chapande nay e go der deftira min al-fikr muyassar hajo tabo min der kitabul hajj insha Allah hande min umman ha talkhisu manasikil hajj ka annaka taraha labbungo de wal hijju banatu adon no yi'a al-ula wa bi idha kunta mufridan lil hajj aw qarinan lahu ma al-umrati fa ahrim min al-miqati alladhi ta'ti alayhi ويستحب لك عند وصولك الى مكه ان تطوف طواف القدوم وبي اران ديركم تو الاتي ا ودو افراد اون ان اندينو ناني ما كوغال هيجومان ان دوماري افراد ان دوماري قران ان دوماري تمتو تو بي تو اواري كوغال هيجوما ما دوم افراد اون كوما قران اواتا kuma iran awatta ma al umrat yautade umra to fa ahrim min al miqat ahu ahram ma diga miqat ma alladhi taati alayhi miqat ma ji awardi ayi enen miqat amin jotta zul hulayfa himbe fere bo juhfa himbe fere dhatu manazil himbe fere bo yalamlam to kala komo je pat wodi ha huwata miqat mako to kala rani leddi toy a wurti to kala komo je pat do mari miqat mako wabi wayustahabu laka inda wusulika ila makka anta dufa dawaful qudum den bodo yidani ma bo to a yotti makka ko a artata wadugo nane ma to a nasti julurde hormanteru dawaf a fudirta nanafe to a dilli dawaful qudum a artirta sito arti a dufi ya timmini dena waraka di maqama ibrahima anafa to amande jotta hebo gonno kure ha maqama ibrahima man nafa sadi to modi be bi kala ha adari ha julirde man anafi pat ala timmi anafa tan hundema obi wa in kunta mutamatti an fa ahrim bil hajji min makanika yawm at-tarwiyah wa huwa al-yawm ath-thamin min dhil hijja kama taqaddama obi to alati a mutamatti am mana mota tamattu ngam burna fwa en ka hado tamattu en watta to fa ahrim bil hajji min makanika obi aharmi na kugal hijju haji porde ma habe jippini ma ngam nane ma yende ayotti diga madina de awari dhun hulayfa aharmi na kugal umra un anasti di makka be man to yende tarwiya yende jeta tabri lewru dhul hijja bo be viyata ma awurta makka fenta dilla dhun hulayfa aya harmi na kugal hijju a diga haji porde maman tan a harminta kugal hijju bo den o biyata wa qul labbaika hajjan den a biya labbaika hajjan bana no hato abino labbaika umratan to hado bo biya labbaika hajjan ida bo biyata thumma khuruj ila minan den bo kadi yawmu tarwiya man do a wurta aya ha mina den to aya ha mina wasalli biha al-dhuhra wal asr wal maghrib wal isha wal fajr wa ayha minabo hatun ayata julia yende tarwiya man do awurtan balte
ayotta to ayotti mina hatun ajulata zura hatun ajulata asiri be mangariba be isha be subaha jango fortun man ajulata yende arfa hatun man ajulata tusalli rubaiya den ubi ajulan darde nay nay on yende tarwiya kan to adilli mina zura ajulan darde nay banni asiri banni isha mangariba kanane ma usata ko subaha bo nane ma dum darde didi man on den rak'ataini qasran fi awqatiha biduni jam'i to amma yende arfa bo yende man kam a o biata rak'ataini qasran wa bi ajulan darde ajulata qasran wa den fi awqatiha wakati majibo amma biduni jam'i do ka watta jam'u mana yende man kam darde didi on julata amma jam'u wala zura jam'u on ndoro darde didi asiri darde didi banibo isha'i فإذا طلعت الشمس يوم التاسع من ذي الحجة فسر إلى عرفات وصلي بها الظهر والعصر جمع التقديم قصرا بأذان واحد وإقامتين دين بوبي تونانغي دلي تاكي يند جينا يبري لورو ذي الحجة دين آياها عرفة معناها نكوري نميرا وصلي بها الظهر والعصر هاتون أجولة الزورة بأسري jam'u taqdim mana jam'u artur jam'u wato handingo namna man do mari jam'u taqdim en do mari jam'u ta'khir en do mari jam'u suri to yende arafa on julan jam'u taqdim dum on jam'u taqdim wakati julugo arandere to wadi awaran ajula julde didi mana ajula zura de zura wadi se afoda asiribu awara takka be zura amma jam'u ta'khir bo kanjumon zura man to wari ajulata sai asabbitna zura man amunya sai to asiri man badi wurtugo awara haura asiri be zura man den ajula jam'u suri bo kanjumon zura man to wari amunya sai to zura badi wurtugo asiri badi nastugo awara ajula zura ado juli da zura asiri bo do nasta sa umma kadi awada nui ajula asiri ne ka to goddo yi ado awadi jam'u amma bo ajuli kala judde pata wakati mare to do bo ko da zura man luttanu darnde wore on awari ajuli zura man atimmiti darde didi luttude wato darnde wore luttudum do pata der asiri do pata ajuli der zura man ko wadi kama nabi sallallahu alaihi wasallam bi kalamo wari hebi darnde wore bako nange muta o juli asiri mako der wakati e banni bo kala mo juli subaha mako darnde wore bako nange fuda dum man fu o juli subaha mako der wakati mana a juli darnde wore den dan de dida breman do a juli den der asiri ko a juli der wakati en non bo subaha de a ummi a wari a fuddi julugo a juli darnde arandere kam nange fudai darnde dida bre nange fudi ni ka nayi subaha wurti to amma juli der wakati ko wadi ngam darnde ma wore a juli der wakati do fo dani ma darnde darde luttude bo a juli der wakati to kanjon jam usuri to amma yende arafa jam utakdim on watta den bo on qasiran to kanjon o biata ma hado to nange fudi on dillan yende jena ya preman do aya ha arafa a jula haton a julata zura bi asiri jam utakdim qasran bi adhanin wahid be setina ngobo wore wa iqamatani amma be dar nangobo didi be setina ngam wore tan amma to be darni on juli zura to on ummi on julan asiri sai ladan lura darna fahin setina ngo wala wa ta'akkada min dukhulin hudud al arafat den bo bi asambi dina nastugo nokkure arafa ngam arfa man fu do mari limite to ayahi aya annasta nokkure arfa man tata adara ha ga'en a annasta alugga der nokkure arfa man yaw amma tata adara ha ga'en do ngam hulugo tata wakati fere awurta ngam to annasti arfa man do awurtata ko seto nange muti ne ga to goddo yahanno yende arfa ko dillan den o wurta o acca arfa diga nange mutai to do ko wadi aybe yambo don do mako
to hinon non bo to goddo sabbitinan no kanko fu kanko ko yawo dari arfa man diga bawo zura ha hore mangari ba wari wonasti arfa man dig bako nange muta wari wonasti nange badi mutu ko tema be minti didi se wonasti wari dari arfa man kanko fu hebi arfa ngab arfa man be biema dole sai ya nyalla hatuntun a tanni aya heba dan wakkati sedda adara arfa man do awurta to kanju wadi haton man to goddo nyawi ma to do wari hawo pitaron to o yahay diga bawo zura man do to ni be tawi nange badi mutugo den bo hebay dama no be watta se be nastina mo ambulance be wadda mo arfa be nastina mo ni be tara be mako sike na be wurtida be mako fayin be horam hospital mako o hebi darude ada fakan kanku kuma be nasta be mako wada ko minti sedda be mako den be wurtida be mako mana o be haccina mo wakkati wadugo du'a sedda den o wurta to an man fu banni a watta o bi watta akkat min dukhul min dukhulika hudud arafat atsembidina nastugo ma nokuri arafa وتبقى داخل عرفات حتى تغيب الشمس دن بو بي اللوتا هاندر نوكوري عرفا من دو بو ها نانجي موتا تو انستياتون اورتاتا كو سيتو نانجي موتي اورتاتا اتا نوكوري عرفا وفي اثناء ذلك تكثر من ذكر والدعاء وفي وقت علاتا عرفا من دو بو ادودينا دوايجي ادودينا بو انغو الله ناني ما كان جون ياريما ادودينا دوايجي اوادا دو اتيمينا اوادا دو اتيمينا den bo adinga siwtugo to asomi asiwta hundema den bo avantage amari bo be biye ma si adara ado dali ma awadan du'a man ado jodi ma awadan du'a ado wali fu awadan du'a den to adari asomi a jodan to a jodi asomi fu awalan ado siwta lara du tube bo ngam afotay diga bawo zura man ado wolwa ado wolwa on hanange muta afotay ewa du'a man do no juti ripat to atimmini du'a irudo asiwta sedda anuma fenta dum won aturai dam ko ni diga najur diga dunya man habela akira pat to atura kaja dudina du ay jema hatun tun abidina bo innugo allah kam fa an aisha ta jaba ma daga aisha anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga nuna do allah mo jam ikisnam tabitu do ma ko qala obi ma min yawmin akthar min an ya'ti allah azza wa jalla fihi abdan min an nar min yawmi arafa wa innahu layadnu azza wa jalla thumma yubahi bihimul malaika فيقول ما اراد هؤلاء عائشه بيت النبي صلى الله عليه وسلم ولا يندون جاميرو دودنتا ريمدون غو هيمبه دغا ييته بنا يندي عرفه اي جاميروكم كوندي بات ودريمدينا هيمبه دغا ييته دومو ريمدون غو ناني ما ان كما هاندي نو ناني ما يو غو ييته اما الله بيشين ناي ماكو سو ايتا ما ندير يهو بي ييته مان ngam wodi hunde fere ko a wadi ko ma ngam lewru fere mande al-hurma wari so rimdinama ngam nane ma se tawi an man bo wodi dewal fere a wadi je jawmirawo yidi je o farle dini den Allah rimdinama daga yahobe yite amma to godon der kefera ko gam Allah rimdinta mo kanko kam ni kam to adon no yedda Allah se a wari a tubi to dalila tubu ma se Allah rimdinama ay bana lewru sumay daga yende jemma arandere jawmira do rimdina ha yende ragari sumay den bo kala jemmaari sumay ba Allah do rimdina himbe yahobe yite ya rabbi aljanna den annabi jovima yende sumay yotti ragari bo de nombre jawmira o rimdinta yende man yara aljanna do sowi nombre o rimdini daga fuddorde sumay ha yottugo yendere man ni kam to ndesu mai dari kala nde weti pat o don no rindina himbe temerre temerre to yende ragare sumai dede temerre temerre dingi rimdun go diga aran sumai do kanjuma non nombre manon diga fuddorde sumai ha ragare sumai diri nombre man fainta o rimdinta o yara aljanna e banni bo yende arafa do katata bo avia yo sai yahobe dari arfa man tan Allah rimdinta kai ko wonbe hado fu ngam yende arfa man do himbe hebay yahugo hijja kambe mona be sumi den wannabi sallallahu alaihi wasallam on musumi yende arfa Allah do yafana mo zunubaji mako je hitande didi kitade didi je sali be je awoni der man an man fu to be vianno ma alima zunuba ma je hitande awa wata limugo to sakonta kitade didi Allah ya fanima e banni bo yende ashura bo
jamirado yafana ma to asumi yende man Allah do yafana ma zunuba ma je hitande kanjum bo to ono annabi sallallahu alaihi wasallam biata wala yende Allah duddin tarim dun go maccube yarabe aljanna ba yende arafa den bo yende arafa man do o do badita ha asama dunya banano kala jemmare ragare jemma fa o badita asama dunya wara do jama mon to ratami yafu mi yafamo mon mari haje ma ko yeccami mi humtanamo mon yiri isu ko mi riskamo to yende arafa kam na jemma Allah jippata a nyaloma man on mana wakkati on dari arafa man do jawmira bo do wondi be mon ha asama dunya den bo o do biya malaiken lare be do pat dalila am bo wari be mofti han no kurende jawmira do jurora be himbe dari yende arafa man do ha malaiken biya laru be do de be yi ay am be anda mangu am yite mi volwanta be do ma be yi ay ngeta on aljanna mi viata bi do fu be yi ay ka fa man da be hande ka be wari da potu aljanna be wari bo min be dottorami mi rena be daga yite min bo mi yafi be mi rimdini be daga yite man mi yari be aljanna to wala mo wawa tawdugo sey jawmirawo to kanjum non kadi jawmirawo do sey rabbe nyalo mari man masin e non non bo do juro rabbe himbe dari arfa man to an bonde Allah hokema bawde yawgo hijju man bo no watta inde man an bo asuma an bo inde man anjalla sumugo nden an man futu awari sumtugo atura Allah kadi hajeji ma an bo ngam Allah vi ay ma yo se daro bi arafa on tan Allah jabata du ay jima bi a an gondo ha do futu atori Allah bo Allah jaban ngam ha a woni futuru Allah tan ha a woni futar toru Allah ko ngam nokkuje fere bo buri nokkuje fere daraja wa alayka bi gaddil basarika wa siyanati jawarihika fa an ibni abbas qala kana fulanun radifa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yawmi arafa faja'ala alfata yulahidhu an-nisa wa yanzuru ilayhinna faqala lahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ibna akhi inna hadha yawmun man malaka fihi sam'ahu wa basarahu wa lisanahu ghufira lahu dan ko be yidi bo be ma yende arafa man to adilli e re yidi bo amumna gitema ngam ayi no kure arafa man do worbe don robe fu don den bo be bi ayyo worbe yaha darudi arafa mabbe fere robe bo darudi mabbe fere a pardon no jillotiri bana no ha babal dufugo bon do jillotiri man to banni babal darudi arafa man fu wala ha shari'a yerdi worbe jillotira be robe sina darugo arafa man be ha dufugo amma to ha julugo on kam worbe wona ha yeso robe bo wona ha bawo amma babal darudi arafa kam foti ha do dari man do serama bo debbo fere on woni atuntun to be bi amumna gitema e non bo a renta bo terdema tata terdema yedda Allah yende man ngam foti amumna gitema amma terdema bo yedda ko wadi ngam ndego cede goddo fere solan haton ton an bo se atura huwa aw kititamo awar bo hijjon bo waddima nayi awari dalila tefugo barjari a hoti be zunuba dalila tefugo barjari a hoti be zunuba to a renta bo terdema fani ibn abbas hadisi wari daga abdullah ibn abbas qala wa bi kana fulanun wa bi wayne latino aina de ma hadith kala to hadith wari to je felore on se nyukkina inde goddo man gam dume tata lata na modum felore hanya no mari dargal atawan kala hadith wari je felore pat be wanginta inde goddo man jotta misalu hadith musiu sala mo wari nasti julirde tawi annabijo yayi juli bana to gertu galon do soppa butali war wa silmini an nabiyyu an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam biyatamo irji fasalli fa innaka lam tusalli hande tati wala riwaya ayata tawa riwaya waddi inde goddo man do wala seni be biama musiu salatan muhallini judde mako to nda ha do funde o do o vawi an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam o romorki an nabiyyu handu ndabba o mako ase dagan digan dabbaji fu bino romorka himbe kenan ado mari puccuma ado ya ayi goddo a ustana mo lawol ko ma ngeloba a ustana mo lawol kuma wamde a ustana mo lawol annabi sallallahu alaihi wasallam don no vawi yende fere muaz ibn jabal do wamde mako ha mo jamata mo a andi hakke Allah do jeyabe na eno non bo andi hakke jeyabe bo do Allah na yende ma annabi sallallahu alaihi wasallam don no vawi mo do wamde on annabi jo vai asan annabi sallallahu alaihi wasallam kala dabbaji man do je hani fa e godo fa do fa'i ngeloba puccu alfadari be wamde fa do fa'i amma dum on wadi annabi sallallahu alaihi wasallam fa'i wamde en do andi wamde ganane ma ko ha amin do atawon mardo ka bata wamde annabi amma annabi fa'i wamde mardo kam se puccu ge ko ngeloba
be dulay ba go alfadari ko ma wamde man amma annabi ja hollina ma yankinari o wala mawnitari so o bayi dume so o bayi hundoro wamde mako bana ha mi don jotta taw goddo do fere ka jotta kam to avima o va avelo ma bana to ahudi mon do va avelo kay dikana mo va moto tema amma o va avelo kam do ya bana dum hunde man do jippinan ustan mo daraja a na banni an abiddo adama hani amara yankinari tata amaunita ayya yo an ka aburi sembe kaza aburai wala ko aburi sembe sam gam andi ka to yonki ma do wurti a wali do abu ko dum pat buri ma sembe hande kam gam yiwugo an on yiwan no hore ma nane amma ande kam himbe bana ma on yiwete himbe ma jinde go ay narrata be mabbe ma gam to amma ido jotta ka seko be wadi ma tan ndego mo warta mo yiwa ma do dubi be dubi on wuri jitta on wuri jitta kan ko warta burta ma yiwa ma himbe yata wasa habire ma don dego narrata fu dego ayda halama be dego be ida halama amma kam don yata wasa ha walata kam don ronda tama wata man der gaska man to kanju wadi an biddo adama kam kon de pat a wona der yankinari tata amma wonyita ngam mawnitari wala yara tama go kam ma no arewiri Allah pat to dum mari mawnitari Allah bin mawnitari man dum famdiri pat ana satar janna ngam do do ado fot fotira be jawmirawo on ha manguma ko Allah on tan wato mawniti do ngam kanko buri sembe ko dume kanko wadi ko dume o wala bo haje ko dume amma an bo an adu mari haje ko dume jum pat to dalila majum no beta wayne rondi annabijo sallallahu alaihi wasallam yende arafa to dum derke jon bo rondi annabijo san annabijo lario ha be yotti haro be woni pat do larabe san annabijo sallallahu alaihi wasallam beta mo yapna akhi ya an bi dirdirawam inna hadha andu handedo yawmun nyalomare on man malaka fihi sam'ahu wa basarahu on mo mari gite mako on mo mari narude mako on nanata ko haram wa basarahu e gidde mako wa lisanahu e demgal mako on nanti demgal mako on nyoai o hudai ghufira lahu Allah ya fanan mo yende arafa to an nanti narude ma be gidde ma be demgal ma yende man Allah ya fiti to ase do mal bo do hollina ma tampugo bibbe adama kandu wadi wakati fere to a wadi hunde goddo fere foti wona o teddudo der ummatore se on nana o wadi hunde to do man do tata yawe filugo mo ngam dume no o yottiri pat o biddo adama on ta on biddo adama do bo o late bana malaikajo malaikai non Allah tagi be kambe kam la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun kambe kambe yeddata ko Allah ha ko Allah umri be tanni be do huwa ko Allah umri be tan to amma biddo adama fu Allah wadi ma ando atampudo wodi ko burata ma sembe wodi wonde fere kanu a wadi pat burete sembe to da laaru hado derke jodo dum sahabojo on amma laaru darde annabi sallallahu alaihi wasallam laari mo ko watta annabi biya tam a na banni a watta yende de hande do to a nanti gidde ma ben narrude ma be demgal ma Allah ya fante to nda hado ma to abi o do kan andama ngam dum derkeje on annabi sallallahu alaihi wasallam yende fere do wancan der labi madina be ali ibn abi talib de bo fere do wara yeso mabbe derkeje on bo gudurwa jon ali arti lari mo se itti gite do no wondi bi annabi jo ase ali do lara mo annabi jo do lara ali kanjo wadi ha dunya to do wada ayibe tata biya yo a ayi wala mo lara tama an ko alara taman do goddo fere kanko bona kanjo lata tuta ka an on jotta ka olara ta bala misalon jotta on do joji be ustaz fere den bodde bo fere wadi do sala to ustaz do jotta ka hakkilo mako pat do ma an jotta kam o accan daru goddo bodo ngam olara an bodo non no a watta alaran mo nako alara ta mo ngam sigena to dilli kanko bo heba ko yotira na banni a anda biddo adama on ta on ali arti lari mo itti gite annabi jogol wanay mo den do hokkiti be bawo si alu wa ha wayli talara mo annabi sai wefti mo yata darde alari mo arandere do Allah sahima wala zunuba wala barjari amma je jotta ayi dilaru godo to alari ni Allah windin de bar ndo zunuba Allah windin de zunuba ase darde arandere kam to alari awala zunuba amma darde arandere ma to on gonata awala zunuba ado jodi ndego sai ngani bruwi fere a banti gite sa taw dum debbo on sai itti gite ma to ka wala zunuba amma da banti gite ma sa taw dum debbo on budurwa on hijab wala bandu ma ko do wam sa bi yawa nda ko mi jilarugo am bo sa dufti mo be darde diga o wangiti ha o majjiti
ada dufta mo be darde to do kabe do windine zunuba be do windine zunuba den bo kan duwadi annabi sallallahu alaihi wasallam yatama wala ha alla buri wan go halu mo pat ha dunya pat bana dumo ko wadi ngam to a jodi halu mo do wala ko ayyata 95% robe nasata dumo do pat hijab wala daga julbe man be wonde do pat be ha be man pat budu jena robe mawbe na ben ayyata nasilu mo be hijab jama be se fula robe man bo wala haji la robe ben aidi an ben amari haji larugo man do bo bandu mabbe mere sike na do lara butu mere an nalla larugo goddo fere to wadan no konter ha hore mako fajiri to nastidu mo to nyalli halumo kike do to be ittan no konter man do be lara noy hore mako kilometre no parcouri hore mako parcourante go 10 kilometre ngam do man do wadani to be vaiti o laran to be dirti won ko do dofta be bedarde tan tede ha usakla ko wadi ngam waway nangtugo to kanju wadi jawmira wala nokuri ha buri wani gon haduna to parbana dumo kanju wadi nabi sallallahu alaihi wasallam de tawi sahabo en ma ko do joda sira lawo biata be tata jode sira lawo ni biata ya rasulullah amin bo wala mi am yata min joda to min warti sana ajamin wala min joda ta hadu manon min haurata min don yauta min don vunna wakati min don usta wakati to nabi sallallahu alaihi wasallam biata to bismillah ton jodan sira lawo on hokka lawo bo hakke magul te biata mon hakke lawo annabi sallallahu alaihi wasallam biata aran kam on mumna giteji mun mana na kala ko dume dum fadon larata am mumna gitema ta hakune ma be Allah ta jodi sira lawo awawon mumna go gite walan watta mumna gite minijup do sala pantalon sexy do sala ndo tiko mulang do sala dole alara hore bo mere fere bo bibber man do titi al kibla bana no ayi larugo walan wala to awawata nantugo annabi jo bibbe be mumna gite mabbe nden bo be nota silminago to goddo silmini be nota namo nden bo to wodi ko torata himbe halawo be yabe itta be yawa law be itta en non bo to be yi goddo fere on yidi tonugo nyamugo goddo fere ni da ko bo be yawa be nasta hakkunde mabbe amma to on andi on wawata do to jodu gasira lawo kan naje mun warna su julli da tara joda hunde ma do jangal qur'anu ma kuma dilla hannu qur'an andi himbe salata ko adu larabe to ali ibn abi talib banni ma do wadi to an man fu banni darde arandere do kam be windinta ma ko dume amma to dofti mo be darde to do kabe do windine zuruba kuma a arti a lari musa itti gite cedan bo se wara nasta ma be nda kai a lare mo boddum beddu lare go mo fayin a banta gite fayin deuxième fois to do won wakati ma fudata windungo ma undro zunubaji annabi musa alayhi salam zamanu mako ndiyam sadi himbe mako wari tori mo o torana be Allah tumna na be yende be mofti anan musa wadani be wakati be mofti be juryande mabbe do yaha de be yotti sakala annabi musa biya tabe useni kala mo andi do mari zunubaji yeddi Allah pat lorta ngam to be dilli haton do to goddo do mari zunuba Allah to nata yende de tati fere fere aran o arti o volwi reta himbe parce hoti idabrendo o volwi reta je lutti no go se hoti tata brendo lori o volwi fu mabbe ma se be hoti soriti goddo goto bumdo annabi musa dilla se walti fanta larimo anane ko mi vina o biata e minani seni min kam mi andi geddalam yeddi Allah do mi tubi ha mi yecca ma irin geddal mi wadi o biata yende fere do sala ha lungu fere so yi goddo fere wurti ha suudu suudu man bo do andi mardo suudu man suudu derke jon ndende o lari debbon wurti ha suudu man seno wadi so yikki on dego nda ko be yebe wadi ha der suudu man nayi hande kam bayi debbon wurti ha suudu gorko ko berne ma yicata ma 99% ko berne ma yicata ma patdo mon be halidi on se o feli gite mako man yetta kayto gitiyam deni hande ka alari haram kam ko Allah yida den ma hami numani goddo hallende to Allah muy hande kam ametata ko laru goma sakunta min berndam numa hallende so tufi gite ma kuma didi patto sumpiti o bi don tuwambe Allah annabi Musa biya ta lallai tubu ma do kam yotti to en dilli nokuren torata Allah ndiyam man do aya an on watta du'a min bom do biya amin lai daraja ma ko yotti annabi Musa bi a to en dilli atun an on watta du'a min bom do biya amin tan hakke tubu ma ko labi ngam nane ma tubu himbe nane ka dum on
to a yeddi Allah yidi tubugo sai am tubuma kanko bonde olari haram on so pusi gite mako to hande do kam to be biyan enen fu tubu amin to en lari haram haram en pusa en to en lari haram nda hundiro amin kam mon marano gite kam mi anda mon marano gite kam hande do kam enen parande kan humbe no tan fa mande Allah bobe hinnay do andi enen kan tampube o ki amin istighfar no a yeddiri mo pata wadi istighfar no yafima do ka to yidi alari ko dume to wadi istighfar ni kan ko yafima en bartata ko en pusata bo gidde amin to dalila majum on kadi annabi sallallahu alaihi wasallam biata yanu ma nyalu mari hande do to ni a wawi nantugo narrude ma be gidde ma be dem galma to Allah bo yafante o be fa iza gharabati shamsu fasir ila muzdalifa mulabbiyan wa salli biha al maghrib wal isha jam'an wa qasran non biata to nange muti ayaha ha muzdalifa wallahi ma to sotti daga arafa muzdalifa on yata den bo mulabbiyan ando wada labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik den wa salli biha al maghrib wal isha den bo to ayoti muzdalifa man hatun on julata mangariba be isha jam'an den bo jam on watta wa qasran den bo darde didi mangariba makanani ma darde tati isha e bo darde didi non biata thumma tabqa fil muzdalifa ila an tusalli al fajr wa yasfarra subhu den bo to ajuli ha muzdalifa man do ajoda ha muzdalifa man hatun ajulata subaha den bo amunya seto subaha labi den kadi adilla minabo amma hatun awalata teni wodi geldol ko watta a acca muzdalifa man do diga vietai en tammi dum larugo ha yesoro ya amma to ande a jamo on kam ajoda ha muzdalifa man seto weti buro labi nane ma to ajuli subaha man do adaran ha mas'aril haram ko sai da fere don petra to don darata wada dua sai to wuro labi tal wakati man onacci ta muzdalifa kadi faida tani so biya ta faida ji didi in khashita an la tasil al muzdalifa illa ba'da muntasif al layl fa innahu yajibu alayka an tusalli fi dariqi ko bi to hado kula tata ayote muzdalifa laubo sai bawo saka jemma to bi do kam foti on jula kuma foti ajula mangariba ma be isha imahala do ka shafi'iya amma malike ka bibi ma koda dragare jemma on yottata muzdalifa on julata ko hala ul setoi sai ha muzdalifa man on julata hatun manni on julata gam nane ma zura be asiri be yirdi on jula ha arafa no kure namirago amma ha ndoro mangariba be isha ibo ha muzdalifa on julata do ka koda saka jemma yottata tata on hafa mbi ka aimin julai wakati do sala a tata damu hore masam nde on yotti muzdalifa fa on julata on demon fannu on yottan bulol gasai on dilla hatun non julata mangariba mon be isha tata damu hundema horema ngam yende man majje mari man wala ko watta ngam nabi sallallahu alaihi wasallam yende man donde on yalli ha arafa o yo wali ha muzdalifa man donde o juli mangariba mako be isha o wali o dari hundema ko habeti yende man do be viema bo fenta nda an yalli darugo nda nange nda tampere nda asomi fenta be viema a wada hunde fere jemma a Allah wadinai ma do to a juli mangariba ma be isha ima ko dudi man anafa witiri ma tan halatti ma dana hunde ma dano hunde ma sai to weti a umma jula suba hunde ma tamamu di bawo biya to ni ahuli ayotata muzdalifa sai bawo saka jemma mana bana jamdi gote jamdi didi to do ka futi kadi won jula wato mangariba be isha iman do halawo den bo ya juzu lin nisa'i wad du'afa dhahab ila minan min muzdalifa ba'da muntasif al-layl wal ahwad ba'da ghaibubati al-qamar den bo biya ta daga nan robe be tampube mana bana dotti en ذهب الى منى دلغو منى من مزدلفه daga muzdalifa mado ba'da muntasifil layli ba wasaka jemma to ummi arafa nane ma be do yidi on wala ha muzdalifa to amma robe ben dotti en to be vi be renan sote veti be dilli da be himbe robe torran ngam himbe duudi a hebata a yahanu a yidi to de kambe kambe do andino be woni kambe kambe tampube ko kambe kambe munya to saka jemma sali irin jamdi gotel didi an do manato lewru wirni sikenan be umma kabe nangala wal muslim do minaka di be dilla bako wetani kambe kabe yotti hunde mabbe amma mardo sembe kambe do yidi o wala ha muzdalifa sai to weti wuro labi do nangala wal dilla minaka ko bo to kanjon bana robe be tampube kambe kam to be yotti muzdalifa man to be juli mangariba mabbe be isha mabbe be dani sedda to wargo irin jamdi gotel jamdi didi ko jamdi tati an do be foti be nangala wal minaka di be dilla dono biata thumma sir qabla dulu'i shamsi ila minan mulabbiyan
denbo adilla bako banta go nangi hamina denbo ha jotta nal wada labbaik allahumma labbaik wa idha kana laka uzrun kan nisa'i wad du'afa fala ba'sa bi an tasira ila minan fi nisfi al akhir min al layl obi to adu mari geldolbo bana robe be tampube man bo to fi do kam aybe wala tu adilli minaman do bawo jemma sendi saka mana ragare jemma adilla wa khudh ma'aka sab'a hasayatin min muzdalifa den babako adilla man do ahwa kurka e jeedidi daga muzdalifa man liramyin biha jamratul aqaba ngam fidugo jamratul aqaba ngam jangu manon nane mon fidanno to awari ummugo diga muzdalifa man do diga hatun atifata kurka e ma jeedidi kuma ahwa sappo ngam on se jam futi arata ngam sible don habi do yida fida den sible man den ndeman yana to arati adura fudita to dalila ma jutata ho jeedidi tan ngam futi arata fere to do man do ahwa ko sappo kuma sappo e gelde adilli da be majum kadi ubin ngam fudugo jamratul aqaba amma baqil hasa faltaqadhu mimminan amma bi luttudum korka ebo hammina man ayata subta manaje jamratul aqaba kam jeedidi a artata fida do kam kanjum ka ham muzdalifa man asubtata ngam nane ma yende julde man do jamratul aqaba tan afidata yende sappo ego sappo di non afidata aqaba be usta be kubra do pada afidata amma yende sappo kam aqaba man tan afidata kanjum wadi a hotata ka e ma jeedidi ha muzdalifa man adilli da be maji dono biata mimmina wa hakaza sabul lati tarmi biha yawmul eid jamratul aqaba la basa an bi akhdhiha mimminan ubi litum kai jayata fida hatun mandobo wala ay bi ahusa dum daga mina majum wala ay bi ahusa den bo irin kai toy bo ahuata irin kai won wato je futata benyebbe kuma be depi tata anana ngam halo fidugo shedanun bodo se prepare ka e jima ko pierre jima ko hadu manga maude hadi gado wada fusa mako bi ana shedan do matan akan ko wadi amin der problem jur kan ko bo matan to allamuy ha mata gudu fere ka hakkemo ne wato do fidar mode mode to kai man timma be pade mako no itata o fida a kai be vi'ai mado e vi'ai mado no kure man do wato annabi ibrahim wakati o hoidi jawmirawo do umra mo hirsa bingel mako ondo nangi ismail man do dilida be mako hala wol man hanno kure man do on shedan wari biata mo kadi sina'an amede danyugo dubi ma do bo nde go amede tay bugo bingel fere bako a heba bingel man do masande andai wi taw den jotta ngam a hoidi tan sa aya hirsa bingel ma on annabi ibrahim se hoika e fidimo penta o accaimo da be yotti ha andro kaiman fere ha babal fidugo man fere penta shedan dori penta yettimo do penta o lori penta o fidimo hande tati on shedan se dilli accimo to dalila majum on en fu en fidata amma na we shedan do dari hanno kure man waito en yotti en fidan mu shedan ka dare hanno kure man wakati shedan won nanu kure man kam wakati annabi ibrahim on do ma o do tokka mo don istam ngam o acca bingel mako ta amma jotta do kam shedan woni ton wato no kure shedan dari istata annabi ibrahim man do haturon en kan fidata ta amma ton goddo fere biete ay shedan de gote do nyamata ha hitande yende himbe fidata mo do tan to himbe nyalli mo fidugo sey de man wala o satai amma jango ma so heba dama fa en do parfait remere to kanjono biata dede ka e man ja fidata do fota be nyebbe ko ma be depi to do mauni masin ndero biata idha wasalta ila minan fa amal ati to ubi to ayotti mirabo nda kude ja huwata kadi aran dero bi irmi jamratul aqaba bi sab'i hasayatin afida jamratul aqaba be ka e jeedidi ubi wa kabbir ma kulli hasatin den bo kala nda awari fidugo fada habbiran allahu akbar afida hande jeedidi den bo be fidi ma poto do dari den be do wadi de cercle ni ha ton on ka ima be do yidi nyana amma to afidan no ka iman sala cercle man do du'ai der nyana der cercle man do to do ka fudi tan kuma afidi yottai cercle man de so do yido man fu afudi tan amma to afidi ko memai poto man to ni nyani der cercle man do ni hala timi an ka afidi be biya ma dole sai memai poto man dida be bo biata iz bil hadiya den bo ahir sabo hadiya ma in kana alayka hadiyun to hadiya don doma manato alati a arwa atamatu awadi kuma iran awadi amma mu ifrar kan kam nane ma wirsata kan ko wala hadiya doma ko in kana alayka hadun wa kul minhu wa atimil fuqara den bo hadiya man do bo anyaman asindinan bo talaka en bana lay hari won hadu to hisi ado nyama ado sindina bo talaka en amma to dum fidiya on
banan vino asawere salinde aybe on a wadi der aybeji be harmani ma wadugo der kugal hijju ko ma am barin dabbaji on der dabbaji ladde ko ma der dabbaji wuro den a soti to do kan kusel man ka nyamata ko da be hokki ma nyamata haramun a nyama to ono biata hajja kam to a hirsi to a nyaman kusel man a sendana butala ken ko ngal jotta ka ayyata hajja man ka to yobi cede man ni wodi himbe fere don charge wato hirsu gobe sendugo kusel man pata tonton den jimbo ihlik au qasir sha'ara ra'sika nono bi alaba kuma ustakadi gasa horema obi wal halqu afdal amma labugo kanjo buri daraja obi wa taksir bin nisbati lirajuli amma obi ramudungo be ko lencitani worbe kam yashmulu jam'ur ra'si jami'ir ra'si gorko to wari ustando o usta gasa horema ko pat a watta ko afir banana dergen fere watta to kata star en laba wakere acca wakere a anaba ni a watta awa ustuga usta gasa man pat yawa itu labu gon banana man do andi labu gon man hore pat alabata wal mar'atu tuqassiru minhu qadra an mula amma de boboto wari ustugo gasa mako bo dede hore hondudo wono ustata mana o hawra gasa ji mako pat be ta'a dede hore hondudo kanjum be ta'a na wayde bobo o yaro joda kanko bo hokka hore mako be kwafa hore mako pat warta hado gasa wala tammi to debbo ma on dilli warti gasa wala kan de go on duran fu ya doka to amunyo na ayar bita musare mabbe amma sirata to amunya bo abiyan ka seri to kanjon debbo kam to hauri gasaji mako man be ta'a dede hore hondu don be ta'ata ya tata wo joda hokka hore mako be labba be labina mo hore to biata wal mar'atu tuqassiru minhu qadra an mula wa qad warada fi fadli zalika ahadithun wabi haqiqa halabu godo hadise jiwari min ha don der maji an abi hurairah daga abi hurairah radiyallahu anhu anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala allahumma aghfir lil muhalliqin qalu ya rasulullah walil muqassirin qala allahumma aghfir lil muhalliqin qalu ya rasulullah walil muqassirin qala allahumma aghfir lil muhalliqin qalu ya rasulullah walil muqassirin qala walil muqassirin abi hurairah biata nabiy sallallahu alaihi wasallam jodi watta du'a biata alla am yafu labobe himbe labi kongoli bon alla yafu be balu sai sabon biata ya rasulullah ustobe fu annabi jodori bi alla am yafu labobe sabon dori bi ya rasulullah bella be ndoro ustobe fu annabi sallallahu alaihi wasallam dori fa inta bi alla am yafu labobe hande tati den den yafre manono biata nui den ayafana ustobe fu ni ka to an man fu amede labugo an kam de weti pat ayan tan a usta gasaji ma to a dilli kugal hijju kam to a do yidi a heba du aire annabi jo do inde tati do no watta sai a laba de goto non hangurdam de goto non tan e to a usti man fu annabi jo wadane ma du amman de gotel nda ha annabi jo wadi du a hande tati do bonde gotel jo to buri je tati do ni buri je tati do buri to nane ma yidu go annabi jo don der dume wato ala da dum non annabi jo buri wadugo ngam annabi jo kanko fu o labi o do laba o do usta amma to kugal hijjon kam ko umra o do laba yawa amma to jonde sare on tan o do usta hama gasaji mako man do to be labi mo gasaji man de be labi mo o sendani wato sahabo en pat mabbe o sendani be hama mtam ummu salama ba haba annabi jo sallallahu alaihi wasallam to goddo wari do sinka ko redu mako do nawa ko nyaw nangi mo sobe sofna mo gasa man be yarna mo shikenan bana to nyaw dilli man kam gasa mako sahabo en don no sofna yarna goddo to nyawdo hatta limse mako fu bawo gendam mako to goddo wari nyawdo be do sofna namo limse annabi sallallahu alaihi wasallam o yara to yarni sike no hiba dama amma na bana limse amin bema ay limse gundum sofni nda do lamma nda woji salte nda sollare nda dume amma ja annabi jo na banni den bo gasa min kato ayari kana inshallah jango adon jeniko amma gasa annabi jo kam to redu ma on na wata to hokki mama hala timmi nyaw redu man timmi to pabbo jon nangi mama to ayari ma shikenan pabbo je man timmi to ka se gasa annabi jo ngam dalima mi biyan do mon kala ko wurti ha bandu annabi jo fadum seni do seni ndiri beje amin so fe mako debbo yari i am mako wanzam jo fere yari gasa ji mako bo sabon do sofna yara ko wurti ha bandu mako fadum seni do den bo dum lekki on ma fahin to amma na bana min bema sako dama gendiru fere wala biya kanko fodo senda aljanna kanko fulli mse mako limse mako foti be somna limse mako be era
reduma nawa be sobni na malim se sheu fere ayara nyaw reduma se bedda bedda bedduguma fayin duguma nyaw man degoto ayadi no compliment ustando ma jota ka sedo be sekima haka ayari salte wa idha ramaita wa dhabahta wa halakta aw qasarta tahallalta tahallul al awwal ubi jota ka to afidi ayahi yende sapore man do to afidi a hirsi a labi kuma a ustiga sama to jota kam adakti ni kadi adakti jota kam ku jama ja habbino je haram go sa ya burta a burnda limse ma jota kam nyotaade a burnda limse ma nyotaade sede bawo man wodi ko daga ne ma wadugo fahin wa tahallalaka al mahdhuratu siwan nisa jota ka ko be hadino ma wadugo mbarugo dabbaji kuma wato mbarugo dabbaji kuma mobidal do patbe hadima jota kam do pat jota ka awadan illa mobidal don tan awadata mobidal don tan awadata mi yajiti ma wodi ma ko min volwan no hala ko larani foisi ka ndiro fasiki en joydo mi vino do man umma no mi yajiti amma de wakati ma badde acu min dorta do majo annabi sallallahu alaihi wasallam biata adagan qatlul fawasik al khamsa mbarugo fasiki en joy fasiki en joy ma min limti biata al ghurab lekwan al hid'a be silde silan al fara be domburu al aqrab be yare en non bo al kalbu al aqur be bosar godiru an gurab kan nabi sallallahu alaihi wasallam biata bimbara lekwan do masibo man si allah tan andi himbe bu jurbo anda masibo lekwan jota alar tawakkati fere fede bruce nangata irin lesde bana australian ko etazunia tawa ndoro ladde nangi yite balde be balde support pompien un habda ham nyifa yite man do dakier dakier do le kwalon ne wata to nangi ramti gene gene to yori to wari hanno kure gene yori man do se wara tuta yite to tuti yite man do gene man bo to jabi yite man to jabi yite ni ndoro gene do to jabi yite ni ko nyifa ta yite man do kasadi ngam bako on hirita bo yite man buri sembe kanju wadi annabi sallallahu alaihi wasallam biata on bara lekwal ngam turran jota burna to ajami jota nasaran ma fa australi kwa itazuni do dum on kozi fo de buso be viete be anda lekwal on lekwal on watta en non bo alhida silde kanju kalale ma gertode ma hisay wada do wujja gertode ma do bara gertode ma e alfa'ara domburu domburu wayata fere wakati en sandi nangata ci himbe himbe do dani jemma sari nangay to patum domburu on kanjo wadi wakati annabi sallallahu alaihi wasallam warti madina kesum kesum wodi fami fere medi mayugo manni der en sandi man on annabi sallallahu alaihi wasallam biata to on wari walugo jemma to wadi on yifa fitilaji gam domburu to wari dabbiti hander sudu man ko nyamata hebay dalila nganyandi se wara wada en sandi hander sudu man misalu goddo on wari walugo kunni buji so acci buji man o dani kuma do di hoyimo buji man ban andi burna fu hado paranti goddo watta to ni gam domburu wonde goddo nanan de ko haako urengol haako haako de gonder mokel kuma tapi se wara do foda to fodi man do wosi gena se buji man goda noy buji go se du'a nanga yite tan bako on hirita ni yite kaburi sembe to atuma bonon da watta wara do wonni nam on nyamduji do wajina mon kujeji annab jovi on bara den al akrab do kan do andi yare kam soppanu al kalbul aqur bosaru godiru bosaru on je sauti ndoro chien enragé to do ka fu on bara wala yete kan wa salasa ni ha kan do biro holla bo saru man fere nyami bingel debbo fere ay bono ndabo saru nyami bingel debbo fere bo saji man be bi nay tumbiri bingel man tan nyami kan wadi mi yata mon sigu go bo saru wa saru natum kugal juddo juddo kam babal tati ha nanima a joga bo saru imma to durante na ima halade ko aynin te ngesa kuma an ka fido on do on a joga ta bo saru amma wa joga bo saru ha sare wai ngam faune to kapat a anda yo dargal kuma hadisi ndo riwaya fer hondin yo kala de weti pat to a nyalli rewugo Allah ki gido to wadi Allah se sendita gwato mbar jari ma je journal je journalier man do gebe tati o yibbi na didi o wacci na ma gotin ndego der journal man pat a hebi mbar jari chapan de tati Allah se vila no gas pat acci na ma sappo kuma dargal on to adilli be mofta mbar jari ma pat be divisa dum en trois be yibbi na didi be acci na ma gotin gote man to yotti yarugo ma aljanna ma sikena aya ha amma taw juddo way sigi bosaru ha sare mako den ko bosaru man do nyamata talakajo fere wadan lewru ma nyamai de weti pat 2 kilos sans os be sodin ta bosaru sans os
fere ma taw ma hakki bosar man do wato do mari gata bana hausa en biata sa taw to be waddi kusel man do bosar man nyamata kusel keccel way sa to be dolli habe magifu den do ka bosar man bo nyama talaka jo fere bo asawere nyama kusel amma kan ko do nyamna bosaru ko a hebata barjari adu nyamna ko a hebata barjari amma to bosaru on wari bosaru kedduma ka do on wari nasti sare man hokki no a heban barjari do kam amma to an on sigi bosaru wen gam fawne kam a hebata barjari ban ma be do yibbina dina ma bido yibbina dina ma ko da sigata bosaru kadi bosaru kan naje juddo na ko juddo on bo sigata to dalila majum sen warta kido tata yidugo duniya wara nasta berde amin wartan don yedda Allah fu en anda to insha Allah dalila yitugo wakati en darnan hado se jumbari warande bo to Allah muy en waran tokki tina do kitabul hajman de do ko nefta dar sirman do man sen do awre number jari e ko no fi Allah sen do yafu en marbe men Allah beddanbe ben wala Allah wadun be dalila marbe nyamande Allah ko be dalila be yibira won be ahay Allah ko be dalila be yobbe madira ci e mabbe nyobbe men Allah ko be dama maybe men Allah yafu be en bo Allah ko timmo do wonde be koy robe buduje yitte e gwallo wadun be worbe salihien hulube Allah worbe derkeni di bangu Allah ko be dalila bangu ko man be jogo robe mabbe marbe bi ko Allah barko jun be koyji mabbe ben wala bi ko Allah ko be bi koy barkanti en ben bi koy mabbe sati wori bo Allah handu tubi koyji mabbe subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka.